Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon amin dañi weltare huccide e moɗon oɗo subaka altine hannde ako wiide on tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ɗum noon goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw. Amadou Moussa weekend no juuti weekend o juutiri juuti aha eyyi juutiri ham no fewi sabu aɗa andi joɗade aljuma mi huccodirani yeeɓiyankoɓe aɗan ɗum ko yewede addata ene juuti haali gonga aljuma aset alet hande ko altini machallah o juuti no fewi ɗum ɗon kadi hawruno ko en kaaliɗo ko wiyete férié manam ñalawma ganduɗa o ko ñalawma windere en keejo suuɓa gam ruttude teddugal ɓe ganduɗa ɓe ko golloɓe hikka noon haysono tawi hay goto tellaki e beddo hay goto windani ko wiyete cahier de doléance kono haɗata kam mawnirama ɗum e nder ɓerɗe kono kadi e sensibilisation ko yewti oɗo rafi woni coronavirus ɗum ɗon noon ko salmindema e subaka he salminde kadi yeeɓiyankoɓeɓe e yewnudeɓe no fewi huccidde mabɓe kadi aussi ko ɗum fartange wonande en calminiɓe noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene wayno ko ɓeeto ɗiɗo lebbi ɗiɗi ganduɗa ɗi ko coronavirus ene tawe ɗo e leydi men Sénégal kono kadi ina tawe hen sifa laygol on ɗon boros hani e toɓɓe goɗɗe foof jaydeji meɗen hande e pini dawri hen noon tigui wadde jayde le soleil udditadama jayde guendiri nde wi ko Abdoulaye Diouf Sarr waɗi ɓeeto lebbi ɗiɗi e oɗo rafi biteɗo coronavirus guinnatɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi ko épidémie de ne wayno yarani caggal nde refti noon koye konguɗe mo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr hollitama noon wonde kay ko tollinno e temedere capanɗe jeenayyi tawi ko ñawɗo kañum de ummi ɗon yetti ujunere e nogas e nayyi e lewru wotru woni tan lewru avril mayde ɗo ndu hollitama noon kadi ko ɓuuri hono ujunnaje jeenayyi temedde jeeɗiɗi e goho tawi noon ko contact suivi ko wiyete ko ɓeɓe ganduɗa ko rewindaɓe ina kulana jogade on ɗon rafi ɗum ɗon noon ko guila e lewru mars ko tolni e sappo e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeette e jeeɗiɗi test woni ko waɗa e ndun lewru kono kadi hollitama ndi wonde ko tolni e nokkuji jeenayyi tawi noon ko wonɓe e safrude ɓe ganduɗa ɓe ko rafaɓe hen jeenayyi ene wayno ni tawete ko e nder diwnuji ɗi walla hen jeenayyi tawete ko ɗo e hen jeenayyi tigui tawete ko e nder diwnuji ɗi ene tawe e nder sappo e goɗɗi noon diwnuji memaɗi kono kadi hollitama ni wonde ɓe garti e kutorgol ko wiyete ko hono chloroquine kono kadi ko résultat mo ganduɗa o ina waɗi fayida ɓe kolliti wonde noon hay effet secondaire goto grave manam tan hay battane goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kamnide yiyaka e on ɗon safar ɗin ɗon poɗɗe biteɗe chloroquine jayde libération nden ɗon jayde wi ko épicentre du coronavirus ɗo e leydi men Sénégal ko Dakar ɗon noon saabi jayde ina lima holɗi nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurɗi fiɗede e oɗo boros Parcelles Assainies kono noon kadi e Médina Ouakam Yoff ko ɗiɗo nokkuji noon ɓuuri ha joni memede ɗo e Dakar kono kadi ne tawe hen goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi koko filtre tan ina hen ko wayno HLM ko noon kadi Dalifort Guinaw Rails Sud no jayde wiiri e nokkuji goɗɗi hande ina tawe tigui memaɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo kono ɗum ko Covid organique ɗum ɗon noon ko safaro mo ganduɗa o hande o ɓeɓe ganduɗa ko Madagascar naɓe ina kay kutoro ɗum ɗum ɗon noon hollitamni wonde Sénégal ma heeb tigui dose muɗum manam on ɗon safara e yontere nde ɗo gonɗen président noon mo ganduɗa ko Guinée Bissau naɓe kañum de fuɗɗima testude on ɗon remede manam on ɗon safara malgas naɓe tawi noon o fuddiri ɗum koye hoorejo jagorde makko kono kadi e ministére uji mabɓe woɓɓe tawi ko raɓaɓe professeur Seydi holliti wonde kay eɓe mbawi hutorade oɓe ganduɗa ko artemisia woni kin ɗon lekki saabu kay eɓe famde ɗum ɗon ina wawi tigui safrude o boros biteɗo coronavirus quotidien le quotidien ndewi ko sappo e nayyi ɓe ganduɗa ɓe hande kono koko noddirte hono culture ɓe ganduɗa kay ko yimɓe ɓurɓe wawde rabde tawi noon ko heɓɓe on ɗon rafi ɓe tolnima e nder temedere kala nogas ɗum ɗon noon jayde wi tan ko kawɗi ganduɗa ɗi hande ko bombe virologique manam tan ko bombe mo ganduɗa o hande kay ina uddi hakkillaji kono kadi hollitama ni hôpital uji kewɗi koko kewi oɗo saaha ɗum ɗon noon saabi ɓeɓe ganduɗa koɓe cellani tawi noon ɓe ɓuurani ha joni tampude maɓe jaltina ɗin ɗon hôpitaux ji ɓe nawe banggue goɗɗo jayde enquête loski nden ɗon arti koye on ɗon fannu ɓe ganduɗa ɓe ko ɓuuri wawde hande rabde tawi noon ko noddirte hono transmission communautaire raɓoɓe ko ɓuuri yimɓe nogas jayde holti noon wonde ko Touba eɓe ganduɗa ɓe ko ɓen ɗon yimɓe jayde ne sifo wonde kay ko hunde hulɓinide soyna toon to marché Ocas woni jeere ganduɗa en tawi toon to Touba ɗum ɗon noon hollitama ni wonde ko docteur Mamadou Dieng gonɗo toon holliti wonde kawuji kiwɗi ganduɗa ɗi hande memi diwan o gummoriɓe ko toon to Touba Coumba Touré Kane kañum de holliti wonde alay saago tan ɓe mbaɗa hono ko korenaɓe mbaɗi ko so kayne wayno darnude eɓɓore witende M3T
L'Observateur L'Obs. Jayde groupe Futurs Médias kañum arti ko e yewtere yañde nde ɓe mbaddi Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo tambiɗo kala ko yewte banggue cellal ɓalli leydi men Sénégal ɗum ɗon noon o arti e gongaji makko e ko yetti ko e holno o jogori gonka oɗo mboros coronavirus kono kadi o arti ha joni e gonka makko e cihilagal kam e jaadigal hakkude makko e professeur Moussa Seydi kono kadi o arti e ko yetti ko e Sénégal ɓoyata heeɓe oɗo safara Madagascar naɓe biteɗo Artemisia kono kadi o arti ko yetti ko e holno foti ha joni ɓe jobata so tawi ɓe mbaɗa test toon to Institut Pasteur e toon to IRSF o arti hen noon ko yetti koye koppareje jonde no fewi foof noon ene tawi e hello jeeɗiɗi e nde jande wittede L'Observateur kono ɗum ko kadi ina tawe hen goɗɗum ko ganduɗa ko woni ɓe ganduɗa hande ko fuɗɗinoɓe fewnude ko yetti koye oɗo chloroquine jande noon yeehi ha toon gam yidde ƴewdeɓe ina tawe hen hewɓe ɓe ganduɗa photoji mumen hande ina tawe e nder nde jande wittede L'Observateur. Vox Populi addi nden ɗon wayli ko sawru mbaggu nde arti koye contrat mo ganduɗa ko coggu énergie tawi noon ko e nder oɗo galle biteɗo Senelec jandewi noon ko toɓo milliard uji kay oɗo saaha hande woni e ƴewnande biteɗo Samuel Sarr hollitama noon wonde ko central mo ganduɗa o ko 3 mégawatt kañum de oɗo saaha hande woni e nder nderi on ɗon business no jande wiiri hollitama noon wonde o heeɓi ko yetti ko autorisation to banggue hono CA tawi noon o heeɓi ɗum ko ñande 17 lewru novembre 2019 tawi noon koye West Africa Energy ko nokku makko tigui wiite noon o darni ɗum noon ko ñande 14 lewru novembre tawi noon koko tolni e milliard uji 4 e copraji meɗen CFA to banggue hono capital on ɗon galle no jayde wiiri ɗum ɗon noon nde sifima ina tawe hen goɗɗum won ɓiɗɗo won tiggu wujja toon to centre de santé ko toon to Keur Massara. jayde Las quotidien kañum ne arti ha joni koye gueɗe goɗɗe kayde nde arti koye dokkirgol licence uji ɓe ganduɗa ɓe ko awoɓe tawi ko laaɗe chinois ji ɗo e leydi men Sénégal jayde wi noon ko ɓeɓe ganduɗa ko acteur ɓe woni tan hutortoɓe fanno kañum de ne wayno oɗo saaha hande jaadaɗi e miijonodirteɓe hono GAPES kono kadi oɗo saaha hande ɓe tekkini omo ganduɗa ko Aliou Ndoye jagorɗo tambiɗo kala ko fate banggue awo leydi men Sénégal. jayde Stade Oudouchadama ko noon tigui jayde wi ko Mbaye Niang tawi noon ina oɗo saaha hande yiyande toon to Marseille gam fewde toon hollitama noon wonde noon foof tan tekkirodi ɗum ko Mamadou Niang kañum tigui oɗo saaha hande fiiɓi oɗo Mbaye Niang yo kay ar toon to Marseille kono kadi hollitama ni wonde ko Marseille tigui oɗo saaha hande ina yiiɗi ɓiɗɗo Sénégal najo no fewi kono kadi hollitama ni ko peto mantiniɗo to banggue haaji technique kono kadi e mbawko makko no hannirta ni saabi noon oɗo saaha hande omo fota kay wawde dañde e place toon to Marseille ina tawe hen goɗɗum Gana Gueye mo ganduɗa ko Idrissa Diallo kono kadi walla mbiyen Habib Diallo kono kadi e Mbaye Niang Edouard Mendy e Alfred Gomis noon ko Sénégal naɓe joyi ɓe ganduɗa oɗo saaha hande ina mbaɗi gueɗe mantiniɗe e Ligue 1 française jayde ni sifo ina tawe hen e hello o ganduɗa ko joyi e nde jayde witende e Stade Quotidien ko ɗon uddiroɓe no men jayde jeewo subaka Aissata noon tigui Amadou wadde en garata udditen eɓɓore wonde garane gueɗe rendo noon no subaka foof arata koye laygol rafi coronavirus walla covid-19 ɗo e leydi meɗen Sénégal hande noon résultat ji ne yaltini ko tolni 807 test waɗama 807 gartine dañi oɗo rafi coronavirus 807 ɓe e jeegomo koɓe ganda ina anda dabɓe ɗumen rafi o kono tatoɓe ko transmission communautaire dañɓe rafi o te andaka hoto ƴetti ɗum ɗiɗoɓe ko Médina goto ko ɗo Mbour ɗum noon 53 celli ha koti galleji mumen jeegomo noon on goni ɗo joni wawi wiyede ko kawuji grave ɓe ganduɗa nan tan e nani ɗo joni haqqille walla mbiyen jakede dañi hen guila rafi o fuɗɗi ha joni noon ko tolni ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho ko ɓeɗon tan dañi rafi o ina jeeya hen noon ko tolni 415 ɓe ganda celli ɗi 10 ɓe ganduɗa yete kamɓe ɓe mbasi hen pittali mumen Amadou ko timmini ɗum 10 ko mataw ko hanke ɗum kewi to hôpital principal no goto o noon ko évacué yaltinama leydi ndi e kadi e 80 e 49 e joyoɓe ganduɗa joni ko kamɓe goni safrede oɗon bilan Amadou ha joni tan wawi wiyede ina teddi ɗum ne ha joni e bilan o Amadou de bilan 2 mois waɗama ɗum ko 2 lewru waɗa woni ñane samedi nde ko nden ɓe mbaɗi oɗo bilan mo ganduɗa ko kañum woni rafi oɗo tolni laygol ngol no yarata e kadi mesure aji kesi ganduɗa Amadou ɓe ƴefti ɗum gam tan wawde ruttinde rafi o caggal ina jeeya hen
jokkude ha joni tan état d'urgence o ha 2 lewru juin kono kadi ɓeydude hen kadi ustude jeyguli yeeyoɓe e nder marché ji ko noon Aissata hande jinnoɓe wadde souligné ko 43 selluɓi ɓe ganduɗa mbeɗa sikki ngol waɗi lawol gardunol Sénégal ne lima e ñalawma goto 43 selluɓi ɗum ɗonne kadi aussi ko hunde wande fayida no fewi no mbiɗani kadi ko noon en dañi mayde goɗɗo woni 10 e ñalawma hande o kono ɗum ko artude e on ɗon bilan mo ganduɗa Abdoulaye Diouf Sarr e wondiɓe muɗum mbaɗi ñande aset ɓennuɗo ɗo woni 2 lewru ndu ene hawra e lebbi 2 ko rafi o naati ɗo e leydi men Sénégal ko noon kadi ne fadano caggal nde ne wayno haare nde fuɗɗi eɗen gandi wonno ko probléme kawuji importé ɗum ɗon maîtrise ama caggal muɗum ko contact suivi ko wiyete ko kono kadi o saaha ko falantere wonde woni e siide oɗo saaha woni ko wiyete le cas communautaire ɓe ganduɗa hande ine tampini leydi ndi foof e kuuɓal saabu cas communautaire eɗen gandi ko neɗɗo ɗo ƴettata rafi o tawi anda holto ƴetti ɗum te kadi ne jokki yaade hajuji muɗum ina raaɓa e nder hen noon ene ɗaminano haare hesere nde ganduɗa nde woni peeje kese e ko wiwete nden haare kamɓe autorité ɗi aɓe darna ɗum woni koɓe lelliñande mum ene hen ko mbiɗa ko woni wadde prolongé ko witi ko état d'urgence kono kadi ine hen kadi ha joni ustude e hono kewendi yimɓe e nder jeereɗi ɗi kono kadi min ko ɓuurmi hen jaggude ko peeje ɗe ganduɗa ɗe kamɓe safroɓe ɓe lelni ɗum woni ustude ɓe cellani tawi tampani no fewi hôpitaux ɗi mbawa waɗede banggue goɗɗo transféré toon tawi ne toppite tampuɓe kañumenne mbawa accude mbawa fofde hendu wellitare e hôpitaux ɗi kono kadi woɓɓe ganduɗa en ɗamina so gaari kadi mbawa heɓde palsuji wonnoɓe ɗon ɓe goɗɗum ɗum kadi aussi ko test mo ganduɗa o ɓe kaali hen wonde maɓe ƴeew wadde test mo ganduɗa ko ciblé manam ciblage mo ganduɗa o hande eɓe joppo ɗum ɗon koye centre de santé ɗi e wonde district uji ɗi tawi ko yimɓe ɓe cellani ɓe mbaɗa test ɓe ƴeewa tawi comani rafi o ɗum ɗon kadi ko stratégie kesso mo ganduɗa jagorɗo e wondi muɗum darni ɗum kono kadi ko bilan mo ganduɗa o Aissata eɗen mbawi wiide lewru no ganduɗa nde ko lewru mars ha heeɓi ñande 2 ko 1,9 manam ñawɗo wonno e on tumo ko so tawi en daari lewru avril ndu presque en jawti ha jettiɗen 1,24 tawi ñalawma limor hande ala hen 1,24 tawi ko ñawɗo coronavirus wadde firti ko lewru avril ndu vraiment rafi o accéléri e nder leydi men Sénégal mayɓe kadi aussi ko nder lewru ndu tawete ko noon wadde firti ko vraiment no Abdoulaye Diouf Sarr wini jagorɗo rafi o yarani caggal ɓeydi ko yarude yesso ɓeydi ko yarude yesso Amadou ine sikka tan so bilan goɗɗo ina waɗe ya taw rafi o ina yaara caggal no fewi saabu ko ɗum wawata wallide yimɓeɓe e ko wayno état d'urgence ji ummoɗo kono kadi wone gueɗe kewɗe ummoɗo ene jeeya hen ko ganduɗa Amadou woni ustude yeeyoɓe e marché ji yeeyoɓe ni yoga hen e mabɓe mataw mbiyata ko wayni so waɗama ma saabu yimɓeɓe ɓuura hewde e nder marché ji saabu so andama ko altine tan mbawɗa sodoyde wone gueɗe saabu wiya ko yeeyoɓe ñamde ɓe enen dañi pour altine e alarba e aljuma e aljuma ko balɗe tati den samedi dimanche kam hay goto yeeyata wadde mone foof wiye ne wawi wiyede ne wawi jooɗade galle mum wiye tan so tawi neɗɗo ine yaltanno e samedi o walla dimanche o gam yaade jeere ko way noon Amadou ɗum kam ne wawi wiyede samedi dimanche kam ko confinement total ala ko neɗɗo watta boowal sona mataw yaltude naata e boutique sooda ñamde est ce que boutique aji Amadou jeeyaka hen ɗum ɗon ko mataw leernako no fewi kono marché ji ɗi kam Amadou ina anda samedi dimanche ɗo joni ala soɗoyde kono kadi ala yeeyoyde aɗa andi hunde fof ala fof ko ronki wonde so tawi laamu daranima hunde Aissata kañum ko ɗum peeje e ɗum e ganduɗa ko woni pellitte so tawi ɓe daranima ɗum ɗon ko ɗum organisation en tout cas aɗa andi eɗen jeeyi jeereji men kewɗi ne keewa yimɓe tawi ko soodoɓe sertuɓe goni toon ɓe garat ko sodde comci ɓe garat ko sodde légume ɓe garat ko sodde ɓe garat ko sodde goɗɗum ene heewi donc so wiyama hande ko yeeyoɓe gueɗe ñamde ɓe guddirta e nder yontere nde e fodde balɗe tati ɗum ɗon ene haasi so yaade organisation moƴƴo ene wawi wonde heddiɓe tawi ene ƴewna hono kadi ko yewti koye goɗɗum tawi ko ñalɗi goɗɗi kañumen ne guddita ɓe fonnoɓe yaade hanki tawi jahanno ko ƴeewori ko fotata ko arde janggo kañumen ne mbawi joɗade hande mbasa ɓittinde jeere nde fotɓe yaade hande ɓen jaa hande ɗum ɗon kadi koye banggue organisation yowiti e to banggue peeje e pellitte no laamu liggorto so tawi ɓe darima hen ene wawi wonde so tawi kadi ɓe daraki hen ɗum ɗon ene gasa rewat tan koko rewiɗo ko henno koko rewno ɗo henno ko refti ɗo
kono ɗum ko boutique ɗi ay sara so tawi a ari kikiɗe sahande yimɓe tajat nde walla nde pandi tajje nde jiita ko yimɓe ɓe ha wayno leydi ɓo ko ene presque ina muhodiri e nder boutique ɗi wadde ɗin muside aji e poti hay nadde boutique ɗi no natiri ni e boulangerie ɗi ɗi natiri noon e boutique ɗi e taɓe beddaɗi ɗi e jeeyirde goɗɗe ganduɗa ɗe kanje kala ɗe tawi e nder guurée men ganduɗa hande ko nokkuji memaɗi alay saago pelliti ɗe mema ɗum no hannirta ni noon tigui alay saago mema ɗum no feewi Amadou wadde ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno e banugol ko sehil mum Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama